Me voici en silence, Jésus, mon bien-aimé. Je me présente à toi en cette heure nouvelle. ɓe mbawɗon wonde fof he duundi adama hande enen jogui toɓɓere mawde mo poɗɗen yewtude tiito nde ko ni lelori hol sababu Isa ibne Maryam maayi e leggal feŋirde nde hol sababu Isa ibne Maryam maayi e leggal feŋirde nde goo ganden ko holi woni hol gonnoɗo Isa ibne Maryam e nder deftere ene winda kanko annabi ene winda kadi kanko ko Almasiihu nden helmer firti ko cuɓaɗo mbo jomiraɗo manam toɗɗi mbo jomiraɗo joñani banggue mum bandiraɓe Isa Almasiihu Isa ibne Maryam wona annabi ɓolo o arani wadde golle annabi serdimo he enen jiɓɓidama he bakkat en jiɓɓidama he bonande ala fof mbawa darade aduna o wi min mi meeɗa bakkudinde mi meeɗa toñde jomiraɗo hayso gotel hayso lawol gotel ɗum ɗon wodani ɗum ɗon ko innama aade ɗum ɗon ko waliyaɓe ko sernaɓe ko annabeɓe ɗum waɗi ene winda kala jibinaɗo seyɗani toɗɗimo ɗum fawi jungo mum e mum ha heddi Isa ibne Maryam serde men e makko kanko ko labɗo ko ceniɗo o meeɗa bakkudinde hay gotel o meeɗa selde lawol jomiraɗo kanke hoore makko o wi o ummi ko dow asaman o wi o jeeyake aduna o ala baaba e oɗo aduna ɗum waɗi inde makko joftirke Maryam yumma makko e won hen defte ko inde yumma makko goto manam woni hen enen gandi suratul Maryam inde debbo goɗɗo ala e nder nden ɗon deftere mo kalimi joni e nder gurdam makko kanko Isa ibne Maryam o arini joni ma on hedde duuɓi 200,000 o wi yimɓeɓe mi yaafima bakkatuji man o sellini ñawɓe o wurtini maayɓe o wi ko kanko woni gonga woni laawol woni gurdam ko kanko woni gurtugol e gurdam ko kanko woni laawol femde manam to jomiraɗo o wi laawol gongol ala kanko woni o wi gonga woni laawol woni gurdam hay goto wawa yaade to jomiraɗo so rewani he makko manam ko kanko woni pont hakkude men e jomiraɗo bandiraɓe paamen o wona annabi ɓolo kongi makko golle makko e balle makko e kaalande makko mbo haaldi hay goto meeɗa haalirde noon guila aduna tawi o waɗi kawisaji o ari ko mayde e leggal palpaltodiral ngal ngam keɓa gurdam ha abadan so tawi a gonɗinimo manam he ɓernde makko enen gandi annabaɓe ɓennuɓe hitande foof eɓe kirsanno layya manam en dufa ƴiiƴam eyyi en jii annabi Ibrahima jogonno ko layyade no ɓiyiko ɗum ɗon anno minta koma ƴiiƴam rufa ngam yaafuye bakkat ara ɗum waɗi mi arno o maayi he leggal palpaltodiral ngal ƴiiƴam makko rufi ngam enen innama aade mbawa rema dandede ha abada ko ɗum woni fandare garal makko ɗo e aduna so a gonɗinimo aɗa jogui manam assurance wondoyde he jomiraɗo ha abadan an keɗotoɗo mi jomiraɗo wawa wuurdude he bakkat saabu ko labɗo saabu ko ceniɗo o wawa wondude hayso bakkatel tokosel bandiraɓe annabaɓe hewɓe gaari maayi gubbama ƴii mumen ñooli balɗe tati caggal nayi Yeesu maayi
no rufi manam ƴiƴam makko ngam suutude bakkatuji men caggal balɗe tati o wuurti hande he oɗo zaman omo wuuri omo waɗa kaaɓissaji ha joni aduna hande bandiraɓe yimɓe heeɓe han e jogui kulhuli so maayi ganda holto payi yimɓe ngala neɗɗo hoolare e ɓerde mabɓe par ce que wonko sirani taw o wi son jaaɓi kam hankkadi mon dañ manam deeje mam rokku mon bawɗe wondude he jomiraɗo n'est ce pas ha abada e nder deftere nde ene winda jobdi bakkat n'est pas koko mayde ko ɗum serdimo e annabaɓe n'est pas heddiɓe so en jiiɗi dañi gurdam ha abada son jiiɗi bakkatuji mon jaafe son jiiɗi wonde e aljanna guila onon he ndiɗo leydi ngare to makko ko hunde tiidde ko hunde kadi weemde ɗo mbawɗa wonde fof e ɗemgal ngal muyniɗa fof aɗa wawi namnade mo est ce que ko gonga beele ko an woni dandowo beele ko an woni gartowo o wi beɗen ara beɗen hongo e damal ɓerde ma sa nani ko kongatimi ko sa udditi ɓerde ma mi ara min hodde ma ha abadan on jarama Au Christ ressuscité.